ha lesdi Cameroun to berniwol Bamenda morde jiha funnange hirnangeri lesdi ndi ɗo man ɗon nder ɓillaji seɗɗa daga nyalde altine no gasi e go lewru 11 ruɗo ɗo man laati turtol be janginoɓe jangirle cakaje non bo jangirɗe pamare ngam wo'ingo e non bo darjidingo nokkure kuuɗe maɓɓe ɗuɗɓe ummatore tokki turtol ngol ha dow laabi e wonnugo nokkuje ko ɓe mbi laati soyde fondugo kuuɗe hakkunde turanko en e faransa en sakkoma bana ha jihaji ko larani turankoje asawere salinde no bo ɗum setoɓe on ummi ngam hollugo mettenga maɓɓe kamɓe bo ɓe mbi soyde waylititgo bana no hani bindi ko larani lawya lesdi Cameroun be turankore soja en yalɗiri ha nokkure nde e non bo jonde lorti bana no hani. Alarba no gas e tati lewru 11 ruɗo ɗum waɗi moftorde mapindire ha lesdi Guinée équatorial dow ardungal biyeteɗo Obiang Nguema Mbazogo artiɗo lesdi Guinée majum ɗo man laati ɗum moftorde mapindire ha ko larani kawtal lesɗe Afrika e non bo lesɗe arabiyaje ɗum laari noy lesɗe ɗe hawtata e kuuda e non bo nardal hakkunde maje e wallotiral e non bo hokkugo kuuɗe daga ɗo ha to moftorde majum laati ɗum nayabre on ɗum man waɗama ragarejum waɗama no ha lesdi Misra nder hitande 2013 e nden bo ha wakkatire nde moftorde Guinée équatorial lesɗe ɗuɗɗe wurti ha kawtal ngal bana lesdi Maroc leddi Arabie Saoudi e lesɗe goɗɗe bo. Sappore pijirle tamre e kosɗe ɗe rewɓe jardugel Afrika ha lesdi Cameroun fuɗɗama daga nyande asawe 19 lewru nduɗo be yalɗiɗiki mawɓe ha nokkure nde ɗum waɗi pijirle e gamarle feere ɗabbiya lesdi Cameroun daga ɗo man pijirle ɗuɗɗe waɗama hakkunde lesɗe 13 yalɗirɗe ha nokkure nde. Nyande asawe majum 19 lewru 11 ɗum lesdi Cameroun hosi jalorgal dow leddi Misra be biji ɗiɗi dow mere e non bo Afrika fombinari e Zimbabwe waɗi mere be mere. Nyande alat no gasre lewru 11 leddi Nigeria hosi jalorgal dow lesdi Mali be bi 6 dow mere. Leddi Ghana waɗi bi 3 dow gotel be lesdi Kenya. ha nyande salasa no gase ɗiɗi lewru 11 majum lesdi Cameroun fayin hosi jalorgal dow lesdi Afrika hirnangeri be bi gotel dow mere. Zimbabwe do'i ha yeso Misra be bi gotel dow mere. Alarba no gase tati 11 lewru Nigeria e lesdi Ghana waɗi gotel be gotel non bo lesdi Mali hosi jalorgal dow lesdi Kenya be biji 3 dow gotel. Nyande jumɓare ɗo kadi no gas e jowi lewru 11 leddi Zimbabwe do'i ha yeso lesdi Cameroun be biji ɗiɗi dow mere non bo Afrika fombinari holli ɓural muɗum dow lesdi Misra be bi 5 e mere. Hande kikiɗe ɗum lesdi Kenya tammi fidigo be lesdi Nigeria dede jamdi 4 kikiɗe e lesdi Mali hawtade e lesdi Ghana jamdi 7 kikiɗe. Ha ɗo man kadi leddi Nigeria laati leddi ɓurdundi margo sa'a ngam bo ndi hosi jardugel bakin 7 leddi Cameroun ɗo mari tammude masin ngam ɓurna majum fu leddi Nigeria hosi jardugel ngel ha yeso maari.